tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to fuladu weli ngara ñamanari bafata dingirayi kon waktu yoni ha to jombuko tata cheikh omrula fouti yutala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal kene tolno e syndicat ji sappo lawɗi ni yiddeɓe ko yo iw e gollorgal mum jagorɗo tambiɗo ko fate banggue ya ngara dowa to leydi mauritanie kene tolno e yimɓe tato yilotoɓe kanŋe e nder diwan mo tasiyas kañumen mbasi pittal men taw koye cum ɗon ɗo ɓe jiilotono kanŋe e nder gasɗe mabɓe to leydi mali bo wala laaɗe diwoje ngala Modibo Keita haytini hanki yogay laaɗe diwoje gam teskede ngakkugol carburant e ngal ɗon bo wala laaɗe diwoje to leydi Guinée Conakry FNDC holliti ma yuɓɓin seppoji mumen ñande sappo e nayyi toon to Bruxelles ñande sappo e jeeɗiɗi nder leydi Guinée kala laamu militaire holliti ma firtu nden fedde ha mema leydi to leydi Burkina Faso fiyande musle waɗi toon hanki yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire ma en jaa ha to Cameroun kame Afrique du Sud Kenya ma en jaa ha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴi iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito en hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkorjinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel tayya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorel tiya point com ma yiitona kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel tayya sa yiɗi jokkodirde tongoje gorel tayya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda sa jokkodire nden tongode sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mben ma tongode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel tayya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗen kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare jeenaya juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde natte mon ɓossoje tolore mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba ɗeɗo balɗe kala teskama kuppiraji kura e nder Dakar ha e nder leydi ndi kala kono kadi hollitama ndiyam toɓo kañum ene wonde électricité woni kura wona hoddiɓe wona hunde yaadore wi Habibou Haydara goto e ardiɓe ko fate banggue kuɓɓam nder leydi Sénégal ɓe kolliti oɗo hen saaha mo gonɗen gueɗe ɗe kala puɗɗima rewtude lawol so tawi kay toɓani haɓe mbawi kay wadde koɓe jiiɗi wadde ko ngam mahdi ɗon mir mo ganduɗa wawa hadde diƴƴe nadde wawa kadi yaltinde woni diƴƴe munnude nokku ɗo kuɓɓam ɗam woni ɗo walla nokku joguiɗo ɗam ɗon kuɓɓam ene gasa ma gueɗe ɗe kala deftu lawol so tawi yiyama noon woni kuppiraji goɗɗi caggal guila tan ɓenni alet jawtuɗɗo hen ko kuppiraji ndungu so tawi ari e kala sahani heewi wadde ɗeɗon caɗele biyeteɗo Ousmane Diagne coordinateur mafia kackaca kañum woni hanki baɗaɗo mandade dépôt ɗum ko caggal nde o dari e yeeso juge mo deuxiéme cabine ɗum noon ko caggal nde o tuma habrudemo kabaru mo sellani kadi wahlude kota jayni nde o eggini oɗon kabaru ɓen yaadiɓe ɓenon hanki mowodirino yeeso tribunal ngam hollirde yidde mumen ko yo accite ko ɓuuri yawde département Madina Yero Fula naɓe kala oɗo saaha erima laamu leydi Sénégal gila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati woni 2008 ha yettiɗo ɗo gonɗen ɓe meeɗa hebde kadar mawɗo toɗɗaɗo taw toɗɗa koye gouvernement o gila noon hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 ha yettiɗo ɗo gonɗen kala kay nde élection ngaji gaari ɓe cuɓonto ko benno kono haɗo ɗo gonɗen ɓe ngala kala jagorɗo ɓe ngala neɗɗo keptinaɗo taw koye gouvernement mo leydi Sénégal ɗum noon ɓe erima mawɗo leydi ndi nde wattata haqqille muɗum e nder ɗeɗo hen gueɗe ha joni koye Sénégal keddotoɗen garten ko faati banggue ɓeena syndicat ji sappo lawɗinɓe yidde yo iw e laamu mum walla yo iw e gardidi jappere muɗum woni jagorɗo tourisme kadi jagorɗo yangara boli dow woni Aliou Saar kamɓe noon ɓe kolliti gila on are wonande ngal ɗon gollorgal ɓe jiitaki koye mabɓe tene kadi noɓe jiiɗi gollorade ni wayani noɓe jiɗiri ni ɓe kolliti noon yidde ɓeɗo saa ko on nde mawɗo leydi ndi nanantaɓe nde iwata e golle muma Dakar laaɓal wona sara ɓe tambiɓe laaɓal ko wayno otoji jahoji ne ɓofta mbalisaji ɓe gaddi waylo keso ɗin camion ngaji batti wadde joni ko musique mo ganduɗa yimata hen ko laaɓal woni kala ɗum noon ɓe puɗɗi ko ñalawma hande o ha fayanma sappo lewru septembre gam hirjinde yimɓeɓe ko fate banggue laaɓal e gueɗe paaɗi hen noon kala ɓe puɗɗori ko Sacré-Cœur 1 ha fayanma Sacré-Cœur de kala Cambérène jamma ɓennuɗo hen ko dépôt moftirɗo matériel uji ɗi hinde télévision ngaji kame firgoji ene wondi kadi matériel uji goɗɗi kala kañum woni ko sumi jamma o nde sapeur pompier nodda ari e kewendi ari kadi law kono kadi jeyguegue ɓuuri hewde doole caggal finoɓe leegal Cambérène dañi wallude hen ha dañi ko yaltina kono ko sumi hen ko hollitama jarmum so tawi qimama to banggue koppareji ma wonoya temedde million ngaji e ko cumi hen bebbe Seydina Mohamed Diop cukalel tigguyel jibinaguel ne wonde e pattiga taw ganduɗa ko ñaw kolɓiniɗo cancer hollitanoma safrata ɗum ko temedere capantati e ɗiɗi million koppareje franc CFA gam safroyade caggal leydi ɓe gonno koye yelanade guel ɗon cukalel dañino noon ko rendina kono haaliss o dañano rendude hanki sanga takkusana ko nden ngel yalti aduna ɗe mbiya tan nde jomiraɗo lomti nanta jinnaɗo maggela accident musɗo baɗɗo hanki hakkude camion ngaji ɗiɗi kame werla woni oto mo hinde 300 woni oto tokoso oto woni tan oto tokoso caggal on oto noon iwno ko toon to Tambacounda caggal on iwno ko Tambacounda nde ɓe gari ha to Mbour nokku biyeteɗo Luli ko ɗon accident o waɗi kanko on oto tokoso jinnoɗo
heftade walla min jinnoɗo dublade wonande on camion malinaɓe hawre camion goɗɗo nara kanji kala ko ɗon ndi battidi natodirde waɗi noon yimɓe nayo wasɓe hen pittale men Abdullaahi Jeeya jaro duuɓi capanɗe nayyi dognannoɗo oɗon oto ko nonne kadi Moustapha Fall ne wonde Malick Diouf goɗɗo noon wona gandaɗo gañiɓe ko Khady Ndiaye ene wonde bebbe mum ɓinguel mum ne wonde Yacine Fall ɓen goni gañiɓe hen ɓen dognoɓe otoji ɓe woni ɓen dognoɓe ɗiɗon camion ngaji ɗiɗi nanggama oto e tokoso noon ko 307 ko on woni baɗɗo hen accident ma ɓe kala jalti koye on 307 inde makko ko Mor Guisse majjino gila tan ñande alet jawtuɗɗo henno yaranno koye duuɓi 17 guil nden noon e yiiletono ko subaka talata hande o yiita to maaje woni tufɗe maaje ɗe petti mbawa toon yitani humba sapeur pompier wawi ƴettu toon ɓandu makko kanko noon wajji eno ko toon to legal guinaw haya gaten koye radio Canada arti e yañade ko fate banggue jeygol sababu ha police jippi toon to Canada e nder galle diplomate goto Sénégal najo taw ko debbo ɗum ko caggal nde tribunal yaltini copie kayit ne wonde huissiére taw kadi ganduɗa ko fate banggue jobdi luwas walla ni hodde galle taw kadi galle o ko gila tan hitande ujunaje 17 hitande ujunaje ɗiɗi e noggas ko ɗon diplomatie Sénégal o honno kono caggal nde egginde dañi gueɗe bonɗe galle ɗe ko wayno sukaɓe didde ɓaale walla bonnude wone gueɗe jarmumde calcula yeehi ha 30 million ɗum noon ñawore sakkitinde kanko on debbo o dañano yaade toon ɗum jeeyi sababu police ari hutori sembe ha fusi hen bafal makko ha waɗi toon caɗele kame koyer kala ɗum noon ko radio Canada yaltini ɗiɗon konnguɗi jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe Amadou Ishaga Kebe min calminima min juurimama min jiiɗi andude ko kewi to Ziguinchor e ko taari Casamance kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allah barkatu Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor Basirou Sagna ko gardiɗo ɗo e Benno Bokk Yakar ina wayno ɓe mbaɗi jonde mabɓe hanki eɓe ƴeewa holno ɓe gañora ɗo e nder Ziguinchor ɗum noon kamɓe fof ɓe kawri il faut ɓe mbaɗa ɓe nouvelle internet goɗɗo nde ɓe mbawa wawde sansude ɗeɗo golle tawde élection nde ari fof kamɓe koɓe gañeteɓe ɓe kolliti noon eɓe goni caggal Allah caggal président de la république eɓe kirstitino hoolare mabɓe fewde président de la république to diwan Oussouye ina waɗi cumu manggu waɗi toon joni noon e gardogol Penda Ba ko kanko ardiɗo en eaux et forêt commandant Penda Ba kanko ardiɗo eaux et forêt en o holliti noon ɓe jaggi sumnoɓe ɓe ko jumannoɓe ñaaki ɗum noon ɓe nana e juuɗe mabɓe so ina mima ɗon hecci hanki ina wayno 40 sukaɓe naɓɓe eaux et forêt ɓe ɓornima comci ɗum noon waɗi ɗo henna weltare yimɓeɓe foof Bignona e diwan Bignona e ko takki Ziguinchor foof eɗen gandi hande ko ñalawma mawɗo ɗo e nder yimɓe leydi ndi kamɓe so subaka ari ɓe gonata ko e jamaji e jumaji eɓe juula eɓe nduwoɓe ɓuuri wawde duwade noon ko hasbunallahu nimal wakilu nimal mawla wa nimal nasiru ɗum noon ko ɗum julde mabɓe hande mawde no fewi e ɗo e nder Ziguinchor e diwan Ziguinchor ɗum noon Weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Kebe gorko mboto kabruji ɗo fo ɗo radio Zig FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yo Allah ko walde jaam. Amadou Issaga Kebe allahumma amina ya rabbi sen giwi toon to Ziguinchor leydi Sénégal paɗen ko leydi Mauritanie jeyeten ko toon to Sehili Babi tana musɗo baɗɗo toon subaka hanki o taw kadi koye iwdi tektake samba goma taw kadi gaɗa ko sukaɓe ɗiɗo yanoɓe yaade mawɓe mumen remoyde guese caggal noon nde ɓen mawɓe kimmirani ngal ɗon demal ko ɗon noon ɓe moykini ɓe jeehi gam ɓuftoyade wendu wotoro
tawitendo sara baɗona ngesa caggal mum noon nde ɓe katta waɗi jiilawa ɓen yilotoɓe nde ngari ha sara wenduɗo tawi ɗon noon comci mabɓe e nden noon noddi ballal nde yimɓe ngari muti ko nden mbawi yiitude toon ɓalli mabɓe ɓe nawa to suudu safara ndu sehili baabi kala ko waɗitno waɗi taw kadi jomiraɗo ko waɗatno waɗi gasi laamu ngu noon rokki yamirore wire deɓe hakkude jaranoɗo e duuɓi jeeɗiɗi e duuɓi joyyi ɓe mbira hanki caggal juulal ti subbara jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwawa dendagal tektake samba gumnaɓe kala kono ne kadi sehil babinaɓe kala jaltugol aduna ɓeɗo hen sukkaɓe ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko sukkaɓe samba wuri diallo e ballal musidɗo meɗen mamadou kelli yero ñang yero samba ñanga jayde weltare tv weltaɓe fof ñalde duwaw dendagal kamɓe kala nde jomiraɗo lomti nantaɓe moƴƴere tasiyata asoɓe kanŋe yiilotoɓe e nder falde nokku bireɗo tris hana toon noon kotana musɗo waɗi toon caggal ɓe yiilotoɓe kanŋe taw koye gasri fina tawa wona machine aji ko nden tigui woni cum wangu toon kamɓe ɓen tata sumɓe hen ɓe mbasi hen pittali mabɓe hen ɗiɗon jeeya ko nokku bireɗo jikko ni ene tawa nder état mo basse oriental mo bassine oriental goto keddiɗo jeeya koto kay heyɗi ne tawa nder état mo gorgola cheikh sidi mouhammeda rima wonande ɗoftete wonande ñawoɓe e kuule ñawore leydi Mauritanie ɗum ko caggal teskede kala saha so tawi woni ko wayno ɓen sembeji heɓɓe martaba towɗo no fewi so won ko mbaɗi so tawi ñawama to banggue ñawore kewani jabde kono kadi e yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko nde ɓiɓɓe leydi ndi kala ha tenti noon to banggue ñawoje nde kormete ha tenti kadi ɓen ñawoɓe nde mbawata hormede ɗum ko caggal nde ñawore wotere yani goto e ɓen ko ninke mo hinde martaba towɗo sali ha hoorejo leydi ndi nanni hen ɗemngal mum wonde on yo ya nottoyo ñawoje loi ko loi hay goto diwani loi kala ko mbawɗa wonde loi so ari koko ɓennata e dow dande ma woni tan saria so ari koko ɓennata e dow dande ma jagorɗo joguiɗo konngol gouvernement laamu leydi ndi heccanki yaltini konnguɗi kewɗi no fewi ko fatte banggue namde warti e association jafono warti association international de développement woni ida holliti wonande ɓen jaltini kene tolno e million ngaji nogas ko préje dollar ngam wallide laamu leydi Mauritanie ko fatte banggue beele kame nguura e gueɗe ngakkuɗe yoga e nder leydi ndi kala kono kadi kanko on jagorɗo joguiɗo konngol laamu ngu tambiɗo kadi jangde leydi ndi warti ko fate banggue jangde leydi ndi hakkude étudiaji joguiɗi caɗele laamu ngu ko noonne kadi warte caɗele carburant teskaɗe coggu mum e ɓeydogol ko noonne kadi hôpital mère et enfant dossier ji ɗi kala tottama wonande jagorɗo cello ɓallin ko konnguɗi hanki ɗi wari e yajñade ko fate banggue namde ɗe o namdono ɓi hoorejo walla mbiyen hoorejo leydi ndi ɓi gasuwani jooɗo dimay gardiɗo parti union des forces on ɓe dañi jooɗa woni Mohamed Wuld Mawlud ɓe jewtiɗi toɓɓe jaajje ko fate banggue politique leydi Mauritanie guila noon ko fate banggue dartingol dialogue national leydi ndi guila nden ɓe joddannoki al akhbar journal Maroc ɓe kolliti wonande laamu leydi Mauritanie kame Maroc Télécom ene jokki kaldigal yidde noon Maroc e hoore mum walla ni Maroc groupe Maroc Télécom yiddeɓe ko nandirde laamu leydi Mauritanie ngam waddeɓe ɓoggol giwowol to Maroc heewa e nder région mo Girgara taw kadi gaɗa naata e nder leydi Mauritanie wawa tigui rokkude kuɓɓam ɗam hinde internet ha timma ganduɗa kene foto wonde juutendi 1600 kilométre taw kadi yinno leydi Mauritanie kañumne ko ɗaɓɓude ngolɗon ɓoggol wawa tigui hebde Afrique kame Europe ko fati banggue internet timmuɗo jagorɗo kotki kame boowe Sidi Ahmed Wuld Mohamed gonnoɗo e foftorde muɗum beele kadi yaaha kañumne foftoyo hoorejo leydi ndi hanki erima ɗum yo dartin nden foftorde yo rutto e golle makko ɓuuri yawde ha tenti noon nokku bile Al Gahira ne tawi nder état mo Asaba ko fali banggue golle
golleteɗe nder leydi gila école aji ha e gueɗe goɗɗe kalde ɓurata wonde hunde yawde ha wawa gasnede ko ɓuuri yawde duttorɗen ko aton to luksayba gorgol ma artanen ñalɗi pine balɗe tati badanoy toon ko fate banggue gueɗe ɓurɗe mantinade ma artanen musidɗo men haali abouba haɗa jayde weltare tv weltare ɓiɓe fulɓe caggal comba gulɗo diaw mo badduɗa toon an ene wonde Abdullaahi Ndiaye ha ganduɗa goto mon kala yari kene tolno e capanɗe tati litre ndiyam wona min wi noon ko Zeyni Kane laaɓaɗo oɗon kombano yaruno mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jaam ñalle maɗa Sar Abdullaahi Saar ko noon tigui caggal nde likseyba gorgol yuɓɓino ñalɗi tati woni 72 heures taw ko ñalɗi pinal ko ñalɗi coftal ɓalli ko ñalɗi lorgo leɗɗe ko ñalɗi safaruji ko ñalɗi kadi gandanɗa hoore maɗa guiri garaji e weltinde pittali ɓesgu likseyba naaɓe ñalɗi ɗi wanno ko ñande 5 ñande 6 e ñande 7 woni ñande aljuma aseta e ñande aleta tawi kadi woni paare ñalɗi ɗi woni teddina ñalɗi ko goto e yontaɓe ɓe Allah rokki saaha mum e oɗo saaha joni hono Ahmad Tidiane Thiam kañum woni directeur général société et terre e nder ñalɗi ɗi noon kanko Ahmad Tidiane Thiam o bismima dendagal autorité ji administrative sécuritaire e éliji locaux tawateɓe nder falde gorgol tawa kadi ummoteɗiniri gouverneur woni walide Kaydi o ari o nottima hen kono noon kadi dendagal les élus tawa ko yontaɓe andaɓe kadi darniɓe diwan o mbawi notitade e ɗiɗon ñalli pinal e ouverture he kamɓe kala monaɓe fof ƴetti konngol bismima hoɓɓe holliri kadi weltare mum no fewi e darde sukaɓe liksemnaɓe dardi e nder darde he noon ene fadano hen ko fate ouverture PMI taw komo ɓesgu liksemnaɓe wonɓe wuuro e ladde ndendini koppereji men maahi huɓere towde taw ko huɓere à 2 niveaux woni étage ɓe jinna uddidde ko fate PMI huɓere nde noon parani kono haɗani ɓe mbaɗi ko wiyete caravane de la santé e nder ñalɗi he musidɓe tedduɓe laamu ngu e heɓiteɓe suka ɓesgu wuuro ngo kala ɓe jeehi ɓe biccitoyi golle PMI goɗɗe gollete oɗo saaha joni caggal ɗum kadi leɗɗe lorama tawa lekki gadanki fuɗɗi idilorde ɗum ko gouverneur de Kaydi lekki gadanki mbiɗen idilorde ɗum ko gouverneur gorgol woni walide gorgol lekki ɗiɗaɓi ki lori ɗum on ki lekki noon gadanki kilora ko nder ɗon e nder dispensaire woni centre de santé mo Likseba lekki ɗiɗaɓi ki noon ko Ahmad Tidiane Thiam paare ñalɗi ɗi ko kañum loriki en lekki tawa kadi o lordi ko nder jeere e Likseba gorgol hakkude jeere nde noon siftinde on e PMI o e kono toon ɗo hinere e caggal ɗum jillu waɗama ɓe jeehi ha to caali to woni gorgol blanc e gorgol noir woni burka walla seyɗuɗ kala ɓe mbawi yettade ɗum musidɓe tedduɓe nde won noon golle payidin ɗe gollanoma toon ha joni kadi ɓesgu leydi ndi ɓuuro ngo ene yiiɗi golle ɗe jokke ko fati ubbirgol burkawol beele ndiyam ne wasa ngakkude e ndungu e dabbude e ceeɗu kala caggal ɗum musidɓe tedduɓe waɗi e nder ñalɗi he waɗi caravane de santé doctoreɓe hewɓe taw ko guila e médecine aji médecin ji spécialiste ha e généraliste uji foof mbawi e sage femme uji wondude e dentiste mbawi addede ɓe mbaɗi consultation ngaji kewɗi yimɓe hewɓe kolsisama rafiji mumen jiitama tawa kadi ne wonde pharmacie kala hen mo Allah hoddiri rafi wondi o safaruji mum goodi guila consultation ngaji ɗi ha e ordonnance uji ɗi foof ko gratuité jomumen dokkama leɗɗi mumen hano hannirtini e nder hen kadi waɗama ñalɗi pinal waɗama jammaji pinal ko wayno cifti e daari e gardugol musidɓe tedduɓe Abdullaahi Ndiaye cifti e daari gorko mo babaɓe looti kono noon kadi wonde musidɗo makko sehil makko ene wiye si Moussa Sy e joom hoddo bawɗo golle muɗuma kono noon kadi bandiraɓe hewɓe mbawi nottade hen mogoji mbaɗama hen e musidɓe tedduɓe conférence ko fate cellal waɗama hen conférence ko fate éducation woni jangde waɗama hen match football kadi waɗama tawa kadi ko hakkude fugugol nguel hakkude équipe mo babaɓe équipe mo Likseba gorgol tawa kadi koñum match amical Allah rokki polgu noon ko équipe mo babaɓe ɓe keeɓi débit en faveur mbiɗande babaɓe musidɓe tedduɓe ñalɗi ɗi ndewi lawol hano hannirtini waɗani kareli waɗani dukoji foof rewi lawol hano hannirtini yimɓe foof beltima arɓe ɓe tawaɓe foof beltima ɓesgu wuuro ngo foof weltima musidɓe tedduɓe ɗum yaari no foti yarude puccigam nama toon hoɓɓe jaɓɓama ñaami kaari beltima beytima eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en kadi tawtede oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeyde dine min ustaki ko musidɗo moon sehil moon haali abouba konngol mum ɗo ɗo e wuuro men Likseba gorgol haali abouba golle ma jooɗi peewi
wi jayde weltare tv ne wiya tan bandiraɓe fulɓe ɗon gonɗon e nder windere nde kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e diaspora kala koɗon juɓɓina ko fate banggue 72 heures jokkodire jaydeli moon saabu jayde wawa yaltinde ko hollaka way tan kono ko fulɓe mbiyata ni nangue yornata ko hollaka so tawi on jokkodire jaydeli moon ɓe kalana moon ɗo ndewa toon haaɓe mbawa hebde kabruji moon ɓe ƴellita moon ɓe ƴellita wuuro moon ɓe ƴellita pine moon nde tawno daaɗe mabɓe ɗo ne jettoyto to ene gasa taw wone yimɓe daaɗi men mbawa yettade noon yonti kolliren koye men e nder windere nde kala sa hollita hoorema ala kala ko gandanteɗa haydara Allah subhanahu wa taala nde yinno andede holliri ko hoore mum jippini qur'an neli nelaɓe muɗum haali hen hoore mum ha yimɓe kala gandi ɗum hena sengi wi to leydi Mauritanie paaɗen ko to leydi Mali batu jagorɗe ñande alet jawtuɗɗo henno gouvernement mo leydi Mali arti e yañade hollirde metti mum no fewi ko fate banggue yeeyoɓe taweteɓe nder leydi Mali gam wasdeɓe ɗoftade ko fate banggue cogguji taƴanoɗi guila 6 avril e nder ndeɗo henna hittande kanko on jagorɗo ko fate banggue jeeygu Mouhammeda Woldo Mahmoudou o holliti hen mette makko mawɗe no fewi ko fate banggue kilo sukara wino yo yeeye ko buuɗi 120 kono ɗo saaha ɓen yeeyoɓe ne jaaha ha buuɗi 160 ɗum noon wona e lawol maɓe daro hen darde tinde no fewi teni kadi kala nanguiraɗo ko yemiraka ko teddi koko fawete e dow muɗum Barkhane koñinkoɓe leydi France taweteɓe to gawo ɓe kolliti wonande ɓe nangi ɓe kolliti wonande ɓe nangi kene tolno e 60 ɓe nangi walla ɓe mbari e nder jeune Talatay kene tolno e 200 kilométre hakkude mum e gawo ɗum noon ko ɓen noddirteɓe islam wal muslimuna taw ganduɗa ko waɗannoɓe julde mumen ne belti no fewi gam dañji ɗumen polgu wadde jangoji e nokkuji kewɗi ɗum noon armée leydi France holliti ha ɗon ɗo ɓe geggata aɓe jogori iwde leydi Mali aɓe payi to Niger hatta maɓe mbat golle mabɓe ha heddo hay soko minute goto e yaadu golle mabɓe jagorɗo Abdullaahi Diop jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Mali oɗo sa holliti weltare mum ɗum ko caggal nde hoorejo jagoɗo leydi Mali jaari wonande leydi Algérie kame darde mum timmude faade leydi Mali kono ne kadi jokkodirala hakkude leydi Mali kame Algérie koko ɓurata jokkude gouvernement mo leydi Mali rima Algérie nde ɓeydata darde mum faade leydi Mali caggal miijoji e peeje haqillaji ɗiɓe dokkata leydi Mali ɗi ko haqillaji moƴƴuɗi ɓe rima Abdelmajid Tabou nde ɓeydata darde mum faade leydi Mali ɗum ko caggal sifande ñande aljuma jawtuɗo henno nandiral hakkude pelle joguitiɗe arméji taweteɗe e nder leydi Mali ba Fulaɓe ko gorko goto joguiɗo fetel taw kadi fetel o ko fetel mo hinde automatique nanguira kadi 100 kurala taw wonanga komo wone galle goto mo wona koɗaɗo toon to ma hinna e nder leegal gotal taw yimo ko suka goto on yeehi noon haalnoye ɓiɓɓe wuuro ngo ɓiɓɓe ma hinnanaɓe kalani brigade taweteɗo to ba Fulaɓe ko ɓen mbawi wadde feere ha nanguimo hen o nanguira kadi jasine laaɓi en wonde laaɓi kame fetel e 100 kural oɗo sala en keɓani andude hen ko laaɓi ko jeeyi sababu ko waɗanno oɗon armé kala boowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita seenu hanki niili haytini laaɗi diwoje kewɗe ponnoɗe arde Mali ne hen kono ne kadi jafuɗon Mauritanie Côte d'Ivoire kame Sénégal e laaɗe goɗɗe kala ngam ŋakkugol carburant e nder boowal ngal ɗon laaɗi diwoje so tawi laaɗɗe ngari ha ɗon ɗe mbawata ƴettude kala ken wiya carburant koko manki ngol ŋakkugol noon ma duumo ɗo ha 15 lewru août ndu gonɗen fiyande wannode ñande alen nde to nokku biteɗo Teslit jeeyi sababu ha ken tolno e 17 neɗɗo mbasi hen pittali mumen e nder ɓen 17 jeeɗiɗo ɓe ko wannoɓe nguɗon janguji taw ko ɓen seɓɓittiɓe gouvernement mo leydi Guinée Conakry laamu junte militaire subaka hande talata ɓe jaltini konnguli mabɓe ɓe kolliti maɓe pirtu ha laaɓa fedde wiyetede FNDC fedde nde ganduɗa ko catal darnigal rende ndimagu leydi Guinée kame tugnorgal constitution leydi ndi nde Alpha Condé yinno wahlude ɗum
ngam yidde ƴamtude daawal tatabal ko nden fedde jibina kamɓe laamu ngu noon ɓe kolliti nden fedde ko fedde heewde tanaji no feewi ha tenti kadi ko fade banggue seppoji ɗum noon koɓe firtoɓe nden fedde ha mema leydi Guinée FNDC hanki caggal nde ɓe jalti batu maɓɓe ɓe kolliti maɓe juɓɓin seppo manggo no feewi ñande 14 lewru août ngon seppo noon waɗata koto Belgique yeeso suudu sarɗiyeji wonande ɓen sarɗiyankoɓe union européenne to Bruxelles lamorgo leydi Belgique ñande 17 août ñande hen noon e nder leydi Guinée kala ma mbaɗi hen seppo manggo no feewi ko fate banggue kuulal capanɗe jeeɗiɗi ne rokkiɓe yuɓɓinde ɗeɗon gueɗe haɓe mbawa yiitade leydi maɓɓe e peewala sengiwi to leydi Guinée koto Burkina Faso paɗen fiyande musde waɗi toon ñalawma hanki o ha yimɓe sappo mbasi hen pittali men hen nayo ko wallidiɓe armée leydi ndi taw ko saggataɓe yaltuɓe tan baara diagal ene balla armée leydi ndi nden fiyande kene tolno e jeegomo taw ko jamburu nde waɗi koto nokku biɗeɗo ciment noon ne tawi nder commune mo Séguénéga taw kadi tawete koye nder région mo Yettenga ko toon nden fiyande waɗi ñalawma hanki o to Côte d'Ivoire paɗen Tidjane Thiam jagorɗo gonnoɗo jagorɗo e laamu ari Konabe hitande 1999 guila nden noon e kuddata bannoɗo ha lora Gbagbo ƴetti hen lefu laamu ko guila nden noon ko jaltunoɗo leydi ndi o wonno koto Suisse ko toon o moftino hanki noon o ƴetti laana makko ndi waw ngam digademoy kala saaha yiddemo artude e nder leydi Côte d'Ivoire laatanoki ko hanki 6 août altina ko nden laati caggal nde waɗi duuɓi 23 o artani e nder leydi makko ɗo noon Alassane Dra o hitande 2020 o yehino hawo darni catala ngam yidde lundade laamu Alassane Dramani Ouattara kono laatanoki ñalawma hanki o noon wo joɗodima e Alassane Dramani Ouattara toon to galle mum kokodi to galle mum privé kame joom suudu mum Alassane Dramani Ouattara ɗoftimo wonande ferruji makko ɗiɗi wo yeehi ha toon to Yamoussoukro ngam juuroyade yenande wonande mawɗo mabɓe woni Félix Houphouët Boigny kanko noon wo holliti o wonata ɓoyewo ɗon e nder leydi Côte d'Ivoire ha joni keddoɗen koye Afrique garten ko fate banggue centre garten ko fate banggue tambiɓe nden kay kisal laaɗe beeje dow woni askana bureau tambiɓe wonande ɗeɗon laaɗe taw ganduɗa ko Afrique Madagascar ɓe kolliti ñande 25 ha ferma 27 lewru août 25 ha 27 lewru août koɓe joƴƴinɓe ɗerewol mabɓe ɓe natana hofgo juuɗe ɓe gollata kene tolno e 18 leydi laana ndi waw weyata hen so wona taw ko haaju keñoraɗo ɗum noon ɓe kalani ko saabi jeygol sababu ngoɗon hofgo to Afrique du Sud batu hanki haaju keñoraɗo woni ko ummini gouvernement mo Afrique du Sud ko fate banggue campagne fewnidde laabi leydi ndi kala taw ganduɗa jar muɗum ma wonoy 13 milliard taw koye koppareje dollar ɗum noon ko ɗo tan e lebbi 16 e nder leydi ndi kala Kenya finiri hande ko suɓoyade lamɓe mum kamɓe noon suɓeteɓe koɓe candidat ji 4 ɗiɗo noon ɓurɓe hen mantinade ko caggal nde urur keñata holliti kañum birgani 3e mandat o sa kañum jeyaka e ƴammoɓe William Motto gorko joom ngaalu no feewi hila ondinga ko ɓeɗo hen ɗiɗo hande kene tolno e 22 million ɓiɗɗo jeeyaɗo nder Kenya jalti ngam suɓoyade lamɗo mumena sengi wi Afrique ko joolam jabiri sin ha hande laaɗi mum diwoje kame laaɗi mum ndiyam kala nana tan ɓuuri ɓattade ha hande Taïwan ɗum ko caggal subaka hande talata o nde Taïwan holliti wonande won laaɗi ɗiɗi leydi Chine tacci didol naati e nder leydi mumen no fotiri kala caggal Chine hollino koye balɗe 3 tan gaynanno kono ha hande aɓe jooɗi ɗon ɓe cuwa taw gaynude ngam hollideɓe Taïwan e hoore mum ko juuti ko kala tawtata koye Chine nde tawno ɗon ko hulde jeeya koye ɗon ko duunde nden duunde noon jeeya koye leydi Chine Ukraine kef holliti nangi wonande worɓe ɗiɗo tuumaɓe jinno ko yoɓade fittandu jagorɗo kono leydi ndi e ballal chef des renseignements militaire
ɓen ɗiɗo nangaɓe noon hollitama giwi koto leydi Russie ko yoɓaɓe halis ha teddi États-Unis de Amérique Donald Trump holliti hanki police mo hinde FBI hotorima sembe gam yande galle mum to Florida, galle mo inniri galle ngarɗuɗo no fewi mo inniri galle ɓurɗo yodde galleji mo kala o holliti wo yonnani ɗeɗon gueɗe cofɗe no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji galandena kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimaɗaki jaam yo jaam Allah hiranena